Isan hidiɓe tedduɓe mo golli ko moƴƴi o jaare ana selli ko gonga ɗum noon en jaari ceerno men ceerno sexiraji diine en ñaguima Allah yo Allah yomo jobdi moƴƴirde handiniɗo makko ɗum noon hidiɓe tedduɓe eɗen jetta baniraɓe men finoɓe toon e wuuro Kollo wuuro ngo gandanɗuɗa ko wuuro fulɓe fullaɓe barke tawete toon en jettiɓe kamɓe kala en mbadi koftidinde kono kadi en natari e nder wuuro ngo calmine dendagal bandiraɓe finoɓe toon en jettiɓe no hanneden yette kono kadi en calmini toon Sarif Haydara mo gandanɗuɗa Sarif Souleymani on ko Haydara yetta en jettimo no hanniden yette kono kadi en calmini sokhna makko sokhna Farmata Binta Diallo en jetti dendagal bandiraɓe finoɓe toon non jettirten ceerno Abdoullahi on ko Diallo yetta Ousmane Diallo mi salminimo tan kono kadi mi yetti musidɗo mo gandanɗuɗa ceerno Amadou Baro mi yettima no hanniden yette ceerno Amadou Diallo mi yettima no hanniden yette kono kadi mi yetti dendagal sirɓe taweteɓe toon kamɓe kala en mbadi koftidinde joni joni o karallam ala no mbatten so wona taw ko ɓayla fiɗen mandu ɗum noon karallam ati resgo ndeysaan comme no mbiruɗen ni eɗen jettaɓe no hanniden yetti wonde ko tedduɓe wawɓe teddugal wonko yimɓe Dakar Média jetti dendagal bandiraɓe finoɓe toon woto Mamadou Diallo mi salminima kadi mi salmini sokhna Houleymatou no hanniden yette sokhna Mayram on ko Diallo yetta mi salmini sokhna Aissata Camara ɗum bayi saɗimo tan kono kadi mi salmini ceerno Alpha Oumar on ko Diallo yetta Diallo saɗimo salmini sokhna Dieynaba on ko Diallo yetta Boucar Diallo o rotumoro emo heeɗi ko Diallo mi salminimo mi salmini dendagal galle o kamɓe kala en mbadi koftidinde assalamu aleykum jarga mi salminimo on ko jarga Amadou Korka Diallo Diallo mi salminimo himo Diallo mi yettimo ceerno joom almuɓe mi salminima kadi mi salmini Amadou Diallo yetti dendagal bandiraɓe finoɓe toon wuuro Kollo naɓe senen jetti dendagal ko ina fine gono wuuro teddugo ɗo wuuro Kollo assalamu aleykum jetti dendagal bandiraɓe taweteɓe toon mawɓe istugaɓe rewɓe worɓe ko yimɓe Dakar Média no celli ko gonga Ousmane Camara ko seede wima ko Dakar Média nello Ousmane Camara teddugal ngal yooɗi mi wima jetti dendagal bandiraɓe finoɓe toon kamɓe kala en mbadi koftidinde ɓen ko tedduɓe wawɓe teddugal kono kadi eɗen jetta bandiraɓe men taweteɓe toon e pasgo kefi pasgo kefi ndesan tawete ko fullaki wuuro teddugo Madina Gounass wima fulɓe fullaɓe barke ina tawe gon wuuro teddugo ndesan jetti dendagal bandiraɓe finoɓe toon on jettiɓe no hanniden yetti wonde ko yimɓe Ousmane Camara wima gilli gona nafigi mi wima yidde suuɗota ko so tawi neɗɗo yiɗima tan holliranmo ɗum ɗum noon pasgo kensinaɓe kolliri ɗum ene jiiɗi Ousmane Camara kono kadi ene jiiɗi golloɓe Dakar Média en jettiɓe no hanniden yette en calminiɓe inde jarga on ko Lama Diallo kadi mi yetti dendagal sofnaɓe tawereɓe toon e wuuro ene wuuro pasgo kensi mi yetti on no hanniden yette mi salmini nene Fatou on ko Diallo yetta on kadi mi salmini nene Hawwa on ko Diallo yetta isan gon ko wuuro Dialluɓe ɓe jalata weere on kadi mi salmini Aissata Diallo assalamu aleykum sokhna Kadiatou Guiné Diallo salminimo kadi mi yetti musidɗo mo gandanɗuɗa on ko Aissatou Diallo mi yettimo assalamu aleykum sokhna Dieynaba Diallo ramata balɗe ina sabbi wima assalamu aleykum nene Mayram on ko Diallo yetta mi yettiɓe no hanniden yette no kadi mi yetti sokhna Binta Baria assalamu aleykum sokhna Mayram on ko Siré sokhna Mayram Siré Diallo mi salminimo selli ko gonɗo kadi mi yetti on no hanniden yetti
nagari mi salmini jargalama on ko Jallo yetta Ousmane Jallo mi salmini mo sanna salminana kam Mamadou Kali Jallo Mamadou Saliou mi yetti mo khani tan yetti nagari mi salmini Amadou Tidiane on ko Jallo yetta mi salmini sokna ma on ko sokna Fatou Jallo so mi yetti nere biro kono kadi mi yetti dendagal gallo xamne ko lay mbadi koptidindi lamata ko ya mi salmini mo khani tan yette musidɗo mo gandanduɗa ko almami mi yetti mo khani tan yette Modi Ibrahim en jetti dendagal bandiraɓe finoɓe toon e wuro Pasugu 15 kono kadi en jar ha toon e wuro wiyetengo Elimadi Kunja en dendagal bandiraɓe finoɓe toon tibima dowri ndi ko Ousmane Camara Jeeli renda ko ɗum yerno siraji Elimadi Kunja mo ko seede jetti dendagal bandiraɓe finoɓe toon hamde kala mbadi koftidinde yerno Seydi Ba mi salminimo mi salmini toon Basirou on ko bari yetta Amadou Tidiane on ko Jallo yetta assalamu aleykum ceerno Siraji Diallo ya hatton to wuro Wummaga salmina ceerno Mamadou Saliou on ko Jallo yetta assalamu aleykum dendagal bandiraɓe finoɓe toon mi Jallo mi salminimo Ousmane Jallo mi assalamu aleykum mi Jallo ina sabbi ko mi assalamu aleykum Abdoul on ko Jallo yetta mi bandiraɓe finoɓe toon e Wummaga accu mi wima san ɓen ko tedduɓe wowɓe teddugal san kono kadi mi yar yete ko Dakar to ko sintan sekkiraji di ko ceerno Mawɗo Sindiɗo mi ɗo ceerno Amadou Tidiane on ko Jallo yetta mi yettide nagal bandiraɓe finoɓe toon yar hattoto Elimadi Koppe assalamu aleykum bandiraɓe finoɓe toon ko wurwiyete ko Sansankoto Lamata Camara mi salminimo ɗum ba mi yettimo mi salmini Garga Camara yettide nagal bandiraɓe finoɓe toon